Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hitiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadana e jayndiji leydi Sénégal ko adi ko eɗen puɗɗo rubindo meɗen jayndiyeji en mbaɗat jettor keriɗo fewde e musidɗo meɗen biyeteɗo Mouhamadou Sirajo Anne mo ganduɗa ko gollidiɗo meɗen wiyete galle o ko kanko ƴetti oɗo tablette o wi en yen mbaɗir ɗum rubindo jayndiyeji kumpiten rendo ngo wadde noon eɗen jarnamo no fewi kanko ceerno Mouhamadou Sirajo Anne e ngallo ballal ngal ganduɗa kay o wallitiɗo en ɗum kadi o walliti ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni rendo ngo ha tengti noon e ɓe ganduɗa kañumen goni wattuɓe hakkillaji mumen e Pindi TV ha tin kadi e wattuɓe hakkillaji mumen e ndeɗo rogere arwonire walla ni mbiyen oɗo rendez-vous garwanijo e subaka kala hakkude aadi hakkude Pindi TV e moɗon hakkude moɗon e Pindi TV ngam hebde ɗiɗo rubindo jayndiyeji kanko non ƴetti oɗo tablette o wi en mbaɗir ɗum ganduɗa kay kañum woni rubindo jayndiyeji e kala e subaka mbawen humpidde rendo ngo wadde noon en jettimo en jarnimamo kanko ceerno Mouhamadou Sirajo Anne mo ganduɗa ko juɓɓinowo jewte gonɗo ɗo e galle o taw kadi kanko jogui nden ɗon yewtere e wiyetede konngol l'islam eɗen jettamo eɗen jarnamo wondude yewtere makko wonde e wiyetede diine e tarih kanko ceerno Mouhamadou Sirajo Anne en jettimo no fewi jettode joguiɗo ɗo fuɗɗi mo wala ɗo haaɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni paɗen koye jayndiyeji. Alkamisa sappo e tati lewru jeetaɓiru hitandu junnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndiyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde point actu kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye poɗodiral toon to mairie mo Dakar ɗo ɓe mbi kam musidɓe men jayndiyankoɓe oɗo saaha kay ko joftigu kam e poɗodiral kesal hani e kesam hesamagu ɓe ganduɗa kañumen goni sukaɓeɓe naati on ɗon bataille ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e erango omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias gonnoɗo ete maire mo Dakar mo mairie ndi horkitino e juuɗe muɗum hokkirawo biteɗo Abbas Fall ɗo ɓe garti ɗon ɓe mbi ko Barthélémy Dias kay kañum eri ko wonde kay ko moɓodiral woni tan ganduɗa kay kañum woni coalition ngam ɓe mbawa heptude ndin ɗon mairie kanko e yadiɓe makko ko noonne kadi kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti Abdoulaye Diouf Sarr mo ganduɗa kay woni ɗo ete e jagorɗo e tumuna laamu Macky Sall e deƴƴere nde ganduɗa kay nen deƴƴi ha joni ko yowiti alhaali won ɗon fannu jande nde rutanima mo ganduɗa kañum woni Babacar Mbengue mo ɓe mbi ko mo ganduɗa kay kañum woni on ɗo kañum ene wawi tumnade e expérience muɗum mo jogui kam e base muɗum politique ngam wawa tigui rigui fodanade mo ganduɗa kay kañum woni e mairie mo Dakar ɗum noon ko konngudi o mo ganduɗa kañum woni Aljuma Sow mo ganduɗa kay ko ɓe kolliti noon konngudi Aljuma Sow noon wolliti kay wonande o mo ganduɗa kañum woni Babacar Mbengue ene jogui hattan o wawde kay namdade on ɗon mairie mo Dakar namdinat ɗum ɓe ganduɗa kañum goni Kiray mo Diomaye Faye ha joni jande nde arti Aliou Ndoye mo ganduɗa kay ko bras de fer woni tan ko hakkude makko e mo ganduɗa kañum woni Aminata Mbengue Ndiaye welani ɗum koko yowiti alhaali gardigu kanɗo landa wiyete ko landa PS hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe jande nde arti ko yowiti e alhaali PDS kam e ɓe ganduɗa kañum goni parti APR kañum ko wondude e nouvelle responsable mo Amadou Ba kañumen kay ma daro ene ƴeewa holko yowiti alhaali ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay kañum woni sumgoji diwaniyankoji ganduɗa kay ne anni yuɓɓinede e nder leydi Sénégal ɗum koko yowiti alhaali e mairie mo Dakar honno wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kañum woni jaynde point actu jande noon arti e Modou Diagne Fada moɓe mbi lomtima omo ganduɗa ko kañum woni biyeteɗo Oumar Sarr e gardigo FDR ɗum kala ina tawe jayde nde kono noon kamɓe jayndiyankoɓe ɓe gartani omo ganduɗa kañum woni Pape Cheikh Diallo mo ganduɗa kay kañum nene oɗo saaha joni namdinoma ko wiyete ko liberté provisoire hono no ɓe mbitande ko Pape Cheikh Diallo ma heddo toon ɗo suudu dumbirdu ɗum woni ko tawate e jayde point actu jayde l'observateur kañum arti koko yowiti e alhaali conseil constitutionnel ɗo ɓe mbi omo ganduɗa kañum woni Ousmane Diagne caggal ko balɗe tan woni ko joƴƴina ene woni tan nde oɗo saaha joni ko dossier ji gulɗi jaw kam e petti ko ɗum woni kay ko faadi ɗum eɗen ɗon golle muɗum ɓe garti noon eɗen ɗon caɗele ala foof ko rewda ɗon so wona kay dawrugol ɗum ina tawe e hello ganduɗa kay kañum woni hello wiyetengo hello nayyi e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde groupe Futurs Médias nde jande nde arti ko yowiti alhaali den noon gueɗe
ngawnide de ganda kay kiwi ton to Thiès to yete be bitande ko commissariat central mo Thiès ko kam hebi fartange fawdi jungo étudiante goto taw non ko jangalnodo ton to IVS Diaro e dubi nogas e nayi on don étudiante o jibini ko funebe o diddibe o gayni on nannibe e mbous ciagal de be kawri ela jalla on don debbajo non o do sahaajo ne wantande o fawama jungo ciagal de o nanni mo ndus o gayni kadi o hippi dum e londe holno wiiri kam musidmen ajandi en kobbe jani de arti holno gede de jaari dum kala ni tawe e hello jeenayi e jayde e groupe Futurs Médias nde woni e jayde l'observateur jayde Sud Quotidien kanyum rutti ko ton do suudu sardiyeji leydi Sénégal be garti on don section extraordinaire ko yuti el haali assemblée nationale ha tingdon e den non gede ko wete ko déclaration de patrimoine e jaltugol hono o ganda kanyoni horejo leydi ndi so tawi kay ummima e dow gardingo leydi ndi haala ko jogi hono wiiri kam musidmen jani ko be garti non e den don podoje hani e den don den on yende de ganda kay be ganda kay be gondi sardiyen ko be jogi dum kala ni tawe jani nde kon non jani nde ruttanima mo ganda kany woni loi de finance mo ganda kay ko hitade ujunnaji didi no kasi jeedidi be kolliti kay odo saha joni wontande direction générale des budgets e kanyum kay woni ko wadi réparti on don dépense mo ganda kay kany woni dépense publico gede de holno yaari kum kala ina tawe e jani de yewoyen jani Walf Quotidien kam musibe jani ko be garti ko hadi danade be ganda kanyum ngoni yuman kam e baban galleji odo saha besdugol co guuli e nguura ka odo saha ko be teski be mbi ko dum ganda kay kanyum woni ette buuli di be kolliti kay odo saha joni gede de ine fakiti no fewi beydugol mudum memota ko e jereji di be garti on don kilogram ko yuti ala haali tew nagge be kolliti non odo saha joni kilogram o ene yara e ujunere e temedere mbudu ataw ko tew dammuwol non ene yara e ujunere e temedere nayi mbudu be garti kadi e goddum ganda kay den non cadele fof teskade de te ha tingti non e ganda kay kanyum woni liddi kam e légume odo saha ni kadi no wiide mabbe e gede de kala ine teeri no fewi e memota ko e jereji di be kolliti mbadi erango non fewde e laamu ngu nde addata hen peeje dum kala ina tawe e jayde ganda kay kanyum woni jayde wetende e jayde Walf Quotidien yewoyen jayde quotidien le quotidien kambe non be gattande ko e assemblée nationale on donne proposition de loi ko yuti ala hali déclaration de patrimoine holande kay e be ganda kanyum woni ardibe be hono no wadi kam musimen jandi ko be garti non e ko yuti ala hali on don ministre des gardes des sceaux mo ganda kay e rima nde wattorte hen o mo ganda kanyum woni premier ministre kam e o mo ganda kanyum woni président assemblée nationale dum kala ni tawe e jayde ganda kay kanyum woni e jayde wetende e jayde quotidien le quotidien yewoyen jayde soleil jayde le soleil jayde gendirende non kambe be garti ko on don prévision ko yuti e ala hali exécution budget mo hitando junnaji didi e nogas e jididi be bitande ko ina abbo e 2451 milliards to ko preñ meden francs CFA koy woni ko woni e sous contrainte holno wadiri e gardidi natal mudum e garti non e den don peeje ganniyade daddede e ko yuti on don fannu dum kala ina tawe e jayinde nde yete yewoyen jayinde le peuple kambe non be garti ko yuti el haali dinon kulhuli dibe jogi e ko yuti din don sumgoji nganda kay sumgoji diwani yankoji be kolliti non so tawi kay renaki ko heewi e beskuli diete jogorani subade e den don sumgoji sababu no mudum non ko gasgol wontan badgol expiré den don carte mun d'identité ni nganda kay ko kadante biométrique nganda kay kany woni mo CEDEAO holno wadiri e gardi natal mudum kolliti non ko ina abbo e million ngaji jeegom besguli di so nenaki kany men kay jogorani tawtorede wala ni jogorani jeede di non sumgoji dum woni kulhuli di jogi e gonon jirtu nango wadi hono jayndi wetende jayndi le peuple jayndi rewmi quotidien kanyum non arti toti kongol o mo ganda kanyum woni Pape Biram Bigué Ndiaye mo ganda kay ko tumuno doyte ko yuti yala hali e debati gorkati kanko don gorkaji non o yalti ngam famminde labbinde hoore makko wi o meeda wonde go debati gorkati hono no wiiri kam simen jani ko be holiti no wonde kay o saha joni ko ka halaka mawni no fewi o pattan yimbe be e kala jayndi non arti ala hali Ami John mo ganda kay kanyum woni kawnode lajal ton to Touba to tibe mbi ko autopsie o kanyum kay wadi écarté wontan riwti kala ko fouti e posnugol dum woni ko tawate e jayde rewmi quotidien yewoyen jayde coftal ballinde jayde point actu sport kambe non be garti ko yuti ala hali o mo ganda kanyum woni Edouard Mendy petto kipo ngendi jomo leydi Sénégal be mbi ko Edouard Mendy ma wat raté on don début saison ton to club mudum to Al Hilal ton to Al Ahli mo ganda kay club tawate ton to Arabie Saoudite to yete hon wiiri kam simen jani ko be dum ko ciagal den non kanyan de ganda ko hebino dum e kawgel Afrique kawgel windari yanko wel ngenda
ganduɗa kay o heɓino tawtorede e ngal ɗon pottal ganduɗa kay kanko non korkajo o heɓino gagnade e hon wiiri kam musidmen jeynakoɓe kono noon jeyne nde arti e ko yowiti e o mo ganduɗa ko kañum woni leydi Maroc e ngel ɗon kawguel africankowel tawa koto sengo rewɓe to ɓe mbi ko ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Cameroun ko kam kay woni ko muuri leydi Maroc yaltini ɗum e ngel ɗon kawguel ɓe ganduɗa kañum goni leydi Cameroun taw to yi lewdi Malawi e on ɗon final hono no wiiri kam musidmen e jeyndiyankoɓe ƴeewoyen jeynde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe gattande ko UTL haali transfert toon to Premier League ɓe mbi ko Lamine Camara oɗo saaha joni won kippuji mawɗi toon to dewlaji Angleterre nene goni e foɗodirdemo Chelsea wondude e Liverpool kam e Manchester United moni kala nene sergini ene yiiɗi heftude on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kam musidɓe jeynikoɓe garti e on ɗon Afro Basket U17 18 taw ɗon koto banggue rewɓe toyete ɓe kolliti ko leydi Sénégal kam woni ko fooli on ɗon kippo mo leydi Benin loggi capanɗe jeegom leydi Benin dañi tan ko loggi capanɗe tati e jeenayi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pini TV gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗon komin kemno rubinodade ko sifa e kelle gadane jeyndiji leydi Sénégal aadi meɗen e rubinde jeyndeji wonata ko janggo soko weeli keno